jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela ha hande gonɗen koye pinal men tawi hande eɗen kaala ɗo ko fewre sippiru dingiral no yaltiniri ni nalankoɓe ko noon yaltiniri sippirteɓe andade won hen ko mbiruji nokkuji mumen won hen jeehi ha goni mbiruji hakkude leyɗele hakkude Mauritanie e Sénégal ha to Gambie ha ni e leyɗele to ɗannirteno won egginɓe sippirloji nawi ɗumen ha to Farais to banggue sippiru kadi e nder reedu Fuutotoro wurni ɗum ko kindi ɗiɗi subalɓe e wiiteɓe maccuɓe sa itti ɗeɗo e dingiral Fuuta famɗat ko heddi ko seeɗa felti hen immade kinde goɗɗe waɓe hen no Racine Kelli mo Fanayi e ko way noon sippiru noon wona ko rendo woto tan heeruri koko ronta e rendo wawi fiya e sahande jeyal wooji adan nde foof wemno nde neɗɗo sohlata hunde tan yaaha woocoya walla hoccoya nden jeyal wodano foɗodiral alano kode aade watti neede e moftude jeyi woodi ɗiɗo mbatti foɗodirde ɗo yidde mumen hawriti nde foɗodiral ari ko nden sippiru haareji gooda kono noon e on saaha ala no juɓɓudi ala lelgo ko heeɓi ñugga wawi fiya nde windere nde naati e yonta pinal wonko ronta e gurdam candalagal ngal yuɓɓitina nawda rendo pinal nden noon hankkadi noddi kuule e nanodiri sippiru noon nde ummi e pooɗe nduure naatti e lelgo dingiral taw ko worɓe keeruri ɗum e nder dingiral ko kawguelaji e tirbiso hakkude pelle kono kadi ina waɗi kawguelaji hakkude leeɗe e hakkude kuri kono noon fof ko fijirde e gueɗe pinal tan ina woodi rendoji mbaɗoji sippiru goɓɓe kono no jolfuɓe ni kono ɗum koko jigga e tubakoɓe jeeya e pinal Afrique sippiru goɓɓe wona e pinal Afrique jeeya koko jigga e tubakoɓe sa daari rendoji ɓaleɓe foof ko jolfuɓe tan keerori ɗum sippiru goɓɓe noon fuɗɗi ko Dakaru hebde 1927 addi ɗum ko tuuba goto ene wiye Maurice Jacquin oɗo tuuba nde ari ɗo e Sénégal tawi suhaɓe Sénégal naaɓe ina kutoro sippiru tawa koye boowe tan walla e ceene maayo nden kadi ala joddi koye boowe waɗete e dow wellitare joomumen kanko noon o dillanno koye gueɗe cinéma o miiji nannude ɗum e nokku taw ko kurlaɗo taw ina waɗa natirde sippirteɓe ɓe ina mbatta yoɓede ko hono ni o jarribori ɗum hedde 1927 kanko Maurice Jacquin omo andi noon so tawi ko sippiro ɓolo tan hunde nde yahata o ɓeydi hen piggal ngal kanko e hoore makko o joguinoɗo mbiruji waɗoɓe box to Farais o waadi yuɓɓinde sippiro yoɓatengo koto cinéma Al Amra ina jeeya adiɓe yoɓede e lamba biyeteɗo Mbeur Ndiaye jeeyaɗo Tingueji e sippiro makko 1937 o yoɓama caɓanɗe nayyi mbuuɗ caggal ɗum Sénégal naaɓe hewɓe naati juɓɓingol lambaji taw ko dilloɓe e fannuji gurdam certuɗi ina jeeya e ɓen promoteur uji en waɓe henno Bocar Camara Kantar Fall Yaya Diop Maguette Kodou Sarr Mbaye Diagne Dégué e Hassan Dia e waɓe noon tuggi 1946 ha 1958 yontande hecere ari lomti ko wayno Saliou Diagne mo Médina Mamadou Pouy mo Gueule Tapée Djibril Diop Maguette Diouf e Hamid Kane e hitande 1939 ko arenaji ɗiɗi gonno goto koto lawol Clémenceau goɗɗo koto Gambetta to legal Fass wonno toon ko arène Siley Ndoye emo Madina Hulle e lamba ngadi ko yoɓede ka ko Alhaji Daouda Gueye mo Kër Daouda Sarr libno Ali Maram mo Thiaroye
o yoɓano ko buuɗi sappo. sippiro ɓurnongo heewde ko nanni yimɓe ngon nanni hakke ujunaji 3 jeeɓo, kono lamba ɓurka lollude ko hakkunde Moussa Ndiaye mo Thiès e Babacar Thiaw mo Yoff, wonno ko 19 décembre 1937. won hollirɓe kadi sippiro goɓɓe adingo wadde ko hakkunde Ousmane Sène e Ngor Wokam to cinéma Bataclan. sippiro goɓɓe noon meeɗino wadde mayɗo e hitande 1952 ko Medina Hulle fino on mo sippirtuno. nannugol sippiro goɓɓe e lamba jolfuɓe noon haɗani heddiɓe ɓe heddade e sippiro mumen ganni. ngon sippirne waɗi ñalade mawɗe e nder rendo Haalpulaar en. sippiro kadi e nder rendo Haalpulaar en honno mbiruɗen ɗum ni wurnuno ɗum ko kindi ɗiɗi subalɓe e wiyeteɓe jiyaɓe. subalɓe koye nder latti tawi ina ngabbiti e awo lugge keewi hollirde mbawka e kala wuro ngoɓe ngari. kono noon jomumen dartanno tan ko inde e lollinde nokku to jeeya to, ko ɗum saabini hewɓe mabɓe joftinte koye inde guri mumen. dartol sippiro ina andini en ɗum jeeya koye hello pinal kono wona e hello coftal, ko ɗum saabi so woppama maayi maydat e ko heewi e ko taarino ɗum to banggue pinal. hayso sippiro Haalpulaar en nannani hen goɓɓe tuggi kitale 1940 ɓe ngabbirima e fannu juɓɓingol lamba hono no jolfuɓe ni. koye ɗen kitale kadi sippiro Fuuta danni. kono noon sippiro Haalpulaar en e Dakaru fuɗɗi lollude tigui rigui ko caggal jeytare woni 1960. e on saaha sippiro ina dusodiri e leele kam e pekan. kono no jolfuɓe ni sippiroji men mbaɗino yuɓɓinoɓe tawa ko ɗum daruri. waɓe hen no aali hamme ñang ina jeeya adiɓe darade e juɓɓingol lambaji. ko kanko kadi adi yuɓɓinde kawgal sippiro hakkude Mauritanie e Sénégal. caggal mum waɓe no Bocar Gaye en Moussa Ly en dari e on fannu. e on saaha arenaji 4 Haalpulaar en ina gonno: aren Samba Gueladio Jeegui, aren Baba Gange, aren Cheikh Anta, aren Moussa Diallo. ko ɗiɗo arenaji 4 joguino yamirore fiide lamba e nder Dakaru saabu mumen jogade kayitaji. e nder tarik sippiro Haalpulaar en e nder Dakaru, sippiro ɓurgol lollude e hewde doole ko hakkunde Hamidou Kanel e Abou Tobo Gueye moɓe mbiyanno Dammel. ngon sippiro wanno koye hitande 1968 to dingiral Lamine Gueye. ngon sippiro waɗi kulɓinima hani wiyama won mayɗo hen. e ngon sippiro ko Abou Tobo Gueye lullirɗo Dammel libno Hamidou Kanel Ndiaye. to banggue Mauritanie to kadi sippiro wuuri ron sanne. toon wonno ko fedde sippiroji e pijirloji. ina lolli e yuɓɓinannoɓe toon waɓe hen no Moussa Boudi Diaw en, Soybou Julde Dem lollirnoɓe Simpal Touras, Amadou Sarr en e waɓe noon. toonne kadi sippiro hakkude Aliou Camara e Demba Sadio Sy e 1984 jeyama e sippiro ɓurgo lollude. Demba Sadio ko militaire wonno ko celluɗo, ngon sippiro wonno koto Nouadhibou. dingiral Fuuta noon jaltini sippirteɓe mawɓe ɓe inɗe mumen keddi e dartol. Juggal Diaw ko hen jeeya, o jeeya ko fonde Elimane. Moussa Mbarodi koye mabɓe jeeya kame Hamidou Ndiaye ɓurnoɗo andirede Hamidou Kanel mo Kanel. Abou Hammadi Gueye lollirnoɗo Abou Tobo walla moɓe mbiyanno Dammel mo hono ko hayre. sippiro Haalpulaar en ɓurgo mawnude e Dakaru ko hakkunde Hamidou Kanel e Abou Tobo. ngon sippiro wanno ko 1968. ngon sippiro heblo mum mawni ha ko heewi waɗama hen.
ko gon kadi woni sippiro ngo ganduɗa woodi mayɗo hen. ko Abou Toɓo lollirnoɗo dammel Libno Hamidou Kanel Ndiaye mo Kanel killunoɗo e on saaha. Hamidou Kanel ko mbarodu noddirte no sabu so naahi lamba o waɗante ko callalle e koyɗe. sippirteɓe woɓɓe lolluɓe e Fuuta Dakaru kam e Mauritanie ina keewi. Ceerno Ndiaye jiya ko jomanto ko tiɗɗo kono kadi omo wawno lewade. Boy Diallo wiyete ko Hammad Diallo ko jiya ko Boode. ina hen Lanel Ndiaye Foydou Tibi Kodda Sarr mo Ɓokki Yaya Sira Dia mo Wudduru Racine Kelli mo Fanayi Amidine Sarr e Bocar Sarr jiya ko Ngawle. Coose Keita jiya ko Nabbaji Siwol Samba Neni Si jiya ko Dondu Boy Touré mo Galayo Almadda ko Jawranajo. ko heewi mabɓe kadi lollini gure mumen sabu ko kamɓe gonno yontaɓe on saha. woni yaaɓe ha inde mumen majjiti e nder inde gure mumen waɓe hen no Boy Ceelaw Cewngu Fanayi Amadou Guelel mo Koylel Djibi Dikkel mo Ɓogge Amadou Hammadi Demba Mayram e Harouna Issa ɓe Madina Ndiadji. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten ha ñana wonde so Allah jaaɓi ko ɗon kadi jaltirten e dingiral suhaaɓe naaten e dingiral mawɓe nadden e jimɗi gueɗe tambinoɗe pinal Fuutotoro. ɗum noon saaha goɗɗo wonata so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.